jam nyalle mon jam wete mon walla wale mon ko non adno windoyi e yebiyankobe Pindi TV do gondo no gonir don yo jam kissa Allah gonde men caggal yettude Allah ko julden nulaado makko ɓurnaɗo windere o jetten jigna men serna men ser mumen sherifaɓe meɗen en jettiɓe kamɓe kala an jetto joguiɗo fuɗɗi molaɗo haadi ay yewtere men koɗo galle taw ko gande men enen ɓaleɓe no wayno ko koɗo galle wonno ɗum kadi naatti hen kono hande kam so Allah lamɗo jaaɓi en paami mo ganduɗa ko kañum wonno joom yewta nde dañano fuɗɗade hono Elimane Gaydou mo cuuɗi meɗen Ceelaw ko kanko gonɗen ɗo banggue meɗen nano golle jaggunomo tan kono han ganti o arti enen kadi ma en garta koɗo men galle so Allah lamɗo jaaɓi noon ko salminde bandiraɓe to karallagal to ko Samba Diop won toon wondude mo ganduɗa ko Thiad Walo en jetti a Neya koɗo men hande noon ko beeteɗo Cheikh Tidiane Ka jeyaɗo cuuɗi men Gandiol walla kadi to saare wiyetende saare duniya e diwan Diourbel ɗum koye Bawol ko addi ndeɗen puɗɗo yewtande en nelladdu waw bandiraɓe fulɓe kala ha tengti e ɓesgu jenggi bambaɗo mo ganduɗa to fula to eɗen gandi ko jewtanoɗo leñol ko gendi yanke hoɗi yanke en mbadde makko jewte kewɗe radio duniya e tuma nde wiya o jaggama Espagne omo wonde drogue tawi wona gonga yimɓe jinno bonnude inde makko ko toon o arno radio duniya o tawi en toon gam firtude kan haala ya Allah yumamo yafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala en duwonima dennagal bandiraɓe noon Cheikh Tidiane Ka mo Gandiol bisimilla calmina bandiraɓe haade men nadde mundi yewtere nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wandiraɓe fulɓe mi salminima mbo kala e inde makko e yettode makko en calmini ɓe jodduɗen e plateau he foof eɗen calmina mbo kala e inde makko e yettode makko eɗen mbaɗa kadi tahni'a eɗen mbaɗa tahni'a julɓe foof e alamul islam o foof e nduɗo lewru gammo teddudu lewru Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam jibinagol nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Ahmad Shawqi to Égypte wino wulidal huda fal kainatu diya'un wa fammu zamani tabassumun wa sana'un wulidal huda yi peewal jibinama fal kainatu diya'un binde ɗe foof leeri wo fammu zamani tabassumun wa sana'un zaman o foof anani kuniɗe mabɓe ne moosa heɓe manta nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jammaji makko eɗen hen ziyara alamul islam o foof eɗen ñaago Allah anani Allah wesarata barke o foof e Sénégal e barke alqouranul karim bisimillah Elimane Gaydou joom bo loppata bomu joom yewta atta yewta mo bisimilla ma ko noon a jarama Abou Diop a jarama Cheikh Tidiane en cabini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam en mbiyata ɓiɓɓe fulɓe note e rango fedde jolɓe dental ɓamtare ɓiɓɓe yumo renduɓe fandare poddi yimɓe eri gotako en mbiɓe bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe e gande ɓaleje nde Pindi TV addantaɓe Abou Diop en keeɓi welama no fewi arde ɗo joddade e ma e waddude ma yewtere ha tengti noon kadi hande kadi so wiyama Cheikh Tidiane Ka so yama ka namnetake mara ko pullo noon wadde en mbiyama kadi bisimilla makko e yewtere nde en calmini kadi Samba Diop e Thiat en calminiɓe kamɓe kala e kuuɓal kala kadi kettoɗo yewtere nde en mbi kadi ha yesso ko lawol ɗum noon a jarama Elimane Gaydou golle ma jooɗi peewi Cheikh Tidiane Ka to banggue gande meɗen oɗon dilla e gande kewɗe ɗon feewi ha tengte gueɗe renndo so wiyama hande gueɗe renndo Cheikh Tidiane hol banggue mo ɓuura wawde dillude ko adi ɗum noon mi salmini jignaɗo ma debbo jignaɗo men o neɗɗo jiɗɗo jiiɗen saabi Allah heeɗiyanke men andu sa andin guila hankkite wona hande e tuma guila nde Saddam Hussein caɗele mum e ko nandi hen nene men Khoyatou Ka gonɗo hande to Gandiol en calminimo en juurimamo en ñaaguimamo du'a o bisimilla konngol ne yesso ma eyi machallah namdal ma woni holko woni gande men hande hoko tawɗen hen caggal de tawɗen jignaɓe men ne liggoro ɗum tekɗen hen kadi yahde kadi ɗaɓɓitoyde ngal ɗon gandal ceerno no meɗa andi somi innimo foof en poti andudemo e banggue pulago e fulɓe ceerno Ndiaye Dukke to Saint-Louis to Ndar koye makko min iɗi rewde min janggi ɗon gandal ha kay domin immi ɗon ni min paati Kaolack min ɗaɓɓoy toon gandal ɗum foof noon koye ko ganduɗa koko tawa jignaɗo o no wondo e ɗum e mamiraɓe no gondo e ɗum ko ɗum ɗon min dewi gandal ngal noon wona ko ganduɗa koko wahyi ko jippoto e neɗɗo ala koko rewate jangge tampane ɗaɓɓane bandal saabu alquran wi wad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati l hasanati saɗa noddata ko e lawol Allah
wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran on ɗon isnu woni sakkitore nden sakkitore caggal de min keɓinde e jinnaɓe amen min keɓinde kadi e sernaɓe amen ko nden min doori hande dillude ɗum ɗo ɗumin dillata hande a jaama Cheikh Tidiane Ka to bange ko wiyete ko ballodiral debbo no deeƴi e galle walla gorko no deeƴi e galle sabu wiye tan ko yo debbo deeƴe galle wonɓe noon deeƴɓe e galle ha gas taw woɓe en deeƴani woɓe jaayi walla sisi walla jagɓe mbalata ko ladde ñallata ko yaade ha debbo anda e hoore muɗum ko sifaji ɗiɗɗe kala beele ɗon dilla e gueɗe mbaɗe noon eyyi meɗen dilla e gueɗe mbaɗe noon wona debbo gonɗo e galle ko deeƴnata ɗum e galle no heewi debbo no wona e galle deeñna ɗum ɗon ɓesgu makko yiiɗa yo ɓesgu makko barkin o jooɗo ɗon e galle he anani ɗum ɗon noon kadi debbo kadi hina wona kadi e galle tawa Allah okkani ɗon ɓesgu Allah hina amen hen okki ko gandanɗani ko meɗen ɗum liggora guila de min ɓagata ɗum liggora ha joni Allah nani amen hen waɗan so wuune anani woni debbo mo gandanɗani jiɗɗo joom galle walla debbo mo ganduɗa ko desaɗo e galle muɗum mais nak o ala ɗon ɓiɗɗo o yiiɗi dañde ɓiɗɗo ɗum ɗon fof kadi meɗen hen dilla te meɗen hen jogui ko laaɓti ko gandanɗani koye ko qur'ana tan woni hen e condi fulɓe wadde ɗum so jiiɗi liggade ɗum ko qur'ana o e condi on ndi liggoto ɗon walla o mbaɗat qur'ana o banggue so tawi on jeyani garton e condi ndi walla ko hol noon fof yahdata fof yahdata ayi sa daari alquran Allah haali leɗɗe alquran fulɓe ko fina tawa mu en o mbo ɓe mbaɗata fof yaltani qur'an o nani toon a nandi ko nder sa daari aya cimoje qur'an ɗe no cifori ni noon leɗɗe ɗe kadi gonɗe e dow lesdi he kamɗe kadi noon ɗe cifori anani no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa koɗe juutɗe anani no woodi leɗɗe ɗe ganduɗa koɗe daɓɓe qur'an kadi no woodi cimoje ɗe ganduɗa ko cimoje daɓɓe no woodi cimoje ɗe ganduɗa kadi ko cimoje denga ɗo daɓɓe fof noon koko rendinte mais ɗum ko gandal waɗata ɗum no waɗi ayeje ɗe ganduɗa koɗe udditatɗe neɗɗo no waɗi ayeje ɗe gandanɗani koɗe garatɗe neɗɗo manam koɗe gaddanaɗe neɗɗo protection ɗum fof nani e nder alquran koye qur'an ittete yahdata noon koye aya fof no woodi ko yahdata e condi e nani e banggal leɗɗe ɗum fof nani toon ko nder waɗi ganduɗa ko affaire bayre ɗaɓɓo ɗum koye qur'an duttotoɗa waɗi ayeje ɗe guittata toon ɗaɓɓo kadi affaire ndenka kadi koye qur'an duttoɗa woodi ayeje ɗe guittata toon mbadda ɗum e leɗɗe muɗum watte sabu leɗɗe ɗen sa daari hino waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa ko leɗɗe belɗe baɗɗe sukara waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa heɗe ka toɗ sa meeɗi tan a wukkitat sabu no haaɗi eyyi ɗum fof noon ko leɗɗal fof woodi ko liggorte e sa andi ɗum a jarama mi elimante ma tan metti ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba mo kay heyɗi oɗo wutteji kewɗi gila kanko ñantirta en ɗum e kala saaha eɗen jettamo no fewi elimane heeɗima ko haali ko hol namdal joguiɗa faade e Cheikh Tidiane Ka eyyi Cheikh Tidiane namdal men makko tan ko o wi ko aɓe cafra ko fayte batte debbo so yiiɗi to yiiɗi dañde ɓiɗɗo e kadi so yiiɗi kadi deeje kadi e galle kadi eɗen jiiya toujours so wiyama debbo dañani ɓiɗɗo tan heewi safrede tan ko debbo o mata gorko o ne oɗon cafra ɗum machallah ɗum kadi no waɗi no woodi sabu ɓiɗɗo kam toujours si woodi tan ɗiɗo cekki ɗum debbo e gorko o joni noon si woodi mo kala e maɓɓe ne woodi ko foti wonde e mum ɗum ɗo si manque e makko tan ɓiɗɗo o wawata sosade ɗon caggal noon de andude noon ɓiɗɗo ko Allah okkirta ɗum te kadi ko ɗum teraga kadi mo ganduɗa Allah hin ɗum okka bani adama a faami joni gorko noon hina woodi ko heɓata ɗum kañum nen wasa wonde gorko ɗum fof meɗen ɗum cafra manam mo gandanɗa o wonani gorko kala mbo wonama jibadinaka e ɗum walla mo ganduɗa yeehi ha ganduɗa ndiyam makko wawata wonde ɓiɗɗo ɗum kadi ne woodi hen condi ndi ganduɗa saɗa ñamani nde waɗata renforce sperme neɗɗo o ha kadi o wawata dañde ɓiɗɗo banggue ɗiɗi fof noon poti ñawdade si tawi woni ɗum waɗa toujours kala mbo haɗa liggane il faut ƴeewe ha para ko woreli ɗum ko tawi debbo o hina wawi dañde ɓiɗɗo haydara ko manque e muɗum on ɗon kam wiyete ko an ko gorko ma wadde ko toon probléme o woni on ɗon ñawdete gorko noon ko heɓat ɗum ko pour o wasa wonde gorko walla o wasa o yettade ɗo ganduɗa o wawata hebde ɓiɗɗo ɗum foof meɗen ɗum ñawda alhamdulillah te Allah hin aminen o kuuni machallah e namdal gongal ko wayno jajaɓe hen sahaji saaɓe jiiɗi debbo ɓe mbiya yo ceerno waɗan ɓe ñagude Allah ɓe ndesa debbo o hen sahaji kadi wonen kadi mbaɗa ñagudal ya haɓɓa ɗum debbo o gam ine pijja e mum mata ɗum no ɗeɗon gueɗe foof kadi oɗon ganda oɗo ko jiɗɗo fijjude makko walla oɗo yiiɗi waddede makko dogal normal namni
eyi garɗo kam pour fijirde ɗum kam no harmi minen min mbatta ɗum kono noon gadduɗo sohnaji muɗum yiɗi nobde ɗum ha kaydi o yiɗa ɗum walla joom debba gadduɗo joom galle mum yiɗi nobde ɗum ha kaydi o yiɗa ɗum kam no dagui meɗen ɗum liggo kono ɗum dagui ɗum kam no dagui mais tawi noon kam ko ƴettuɗo debbo goɗɗo mo ganduɗa wona debbo muɗum o yiiɗi fijjude e muɗum ɗum minen min dillata he ɗum saabu ɗum wona ganduɗa ko heɗum amen diina amen heɗum amen ɗum ɓokki a jarama Cheikh Tidiane Ka a jarama Elimane Gaydou ceerno Cheikh Tidiane to banggue ndenka mawɓe men nden so neɗɗo no dawa gawoyowo gaynoyowo ndemowo ɗannotoɗo e jeehowo kala kala ina waɗano ko faati e ndenka wonko fulɓe joguino ina mbaɗe ko faati e ndenka wasa kadi ɓurano jogui ko faati e ndenka beelon kuuto ɗum ha joni eyyi ndenka kañum woni foof kala ko ganduɗa ko bani adama no ɗaɓɓa ɗum e dow lesdi si ɗum yahdani e ndenka ɗum ɗon hayso heeɓi ɗum mawo pertu ɗum hayso heeɓi ɗum mawo pertu ɗum ɗon ndenka noon no heewi miɗen tottira qissa goto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to aya sababu nuzul aya in yakadu lazina kafaru demo jippoto sahaba o arta salmin ɗum subaka tawi hombo waɗi hombo ɓandu hendo aami anani o wawa dillude o wawa waɗ haydara kikiɗo aya Allah jippini aya o wi ɗum janggu oɗo aya o janggi aya o tuuta e ɓandu muɗum ɗum ɗon ko firndene wondene neɗɗo fof kala tolniɗa haɗa foti ɗaɓɓude ko gandanɗani ko ɗum ɗon renatma e banggal waba uji woni musibaji jipputoɗe asman walla e kunduɗe e ɗemɗe te hunduko e ɗemgal kañum woni ko tardinta ko yimɓe heewɓe kañum woni ko gandanɗani ko kañum woni haɗa takata ko neɗɗo fota waɗ hunde horo ɗum waɗ ɗum fof noon no woodi ganduɗa ko mawɓe men hanki e ñawdiranno ɗum ko ndenratno hen koye maɓɓe kono mi sikki kala pulla mo kalanɗa jullare dow bolol omo andi ɗum jullare dow bolol jullare dow bolol ko ɗum ko haɗata ko firtata walla jullare dow bolol saɗa yaaha jamma ha perguiɗɗa dow heɗum ama darta hina waɗi ko ñawdorgal ngal gandanɗane ko waɗate hen ittete ko jullare nden wonde dow bolol sa heeɓi ɗum leɗɗal ngal woodi ko gollirta hen lohngal ngal gandanɗa waɗi aya jahdoje hen men ma way han haalan aya goto on aya mo kalma ɗo en yaka dulladena kafaru on aya ko hen yahdata e ayeje goɗɗe anani ko nder wadde e jullare dow bolol jomum looto ɗum sa lootima ɗum e balɗe jiiɗi lootoɗal neɗɗo so lootima ɗum balɗe jiiɗi ɗe ma nannor hen ñalande nde o jibinade ñalande makko nde jibinano mana so fuɗɗima ɗum samedi ha samedi o arti ñalande o jibina hen naati hen ñalande jibinɗa nde sohla hen so neɗɗo andi ñalande nde o jibinade min jibinami ko altine o arat tan o wanne longal ngal o yaha lootongol ñalawma altine gasi tawi o anda noon o wiya yo yaha lootongol balɗe jeeɗiɗi so nden waɗima o nahnor hen nden ɗon ñalande sa kala baɗɗo ɗum lootiɗo ɗum kala immiɗo abbi e maɗa woni asat ubba walla fiɓat ma Allah rew hakkude moɗon ɗum kanko ɗum lamdorgal fulɓe ɓoygal e kala naɗɗo pulago haɗa andi ɗum ɗon lamdorgal fulɓe Elimane heɗemarde ma namdal gotal Cheikh Tidiane ganuma ne heeɓa saaha ganumo woni heewi ɓe jiyata wiyoɓe piɓi condi jati ɓulli ceede ina harmi ko diine qur'ana o aya o woni gonga saaha nana neɗɗo wima noon ha gasa tawa ina sorto seeɗa ina yaha en tottel leɗɗe ina looto tawa feññinta saaha neɗɗo wiya ko mbatton ko gonɗon koye addude gueɗe ɗe ganduɗa ko sanamuji e dow meɗen salo leɗɗe fulɓe ɗe tawa ne ƴettoya leɗɗe Casamance ene yaha leɗɗe Saloum ne ƴettoya leɗɗe Bawol an sa tawi anani kan haala ko jabgoɗa jomum eyyi sa daari e banggal ƴewga no woodi hen ko ganduɗa ko hina harmi ɗum kam no harmi wona ceede eyyi ceede waɗi hadisaji sa garɗi hen heeɗi mbaɗa wondene kala man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu ayi wi lam tuqbal salatuhu 40 yawman nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi kala garɗo e arraf ɓe woni ƴewroɓe affaire cheyɗanuji beddo ceede kono e banggal e listikharuji ɗum ɗon nani e qur'ana nani e sunna ɓe haaloɓe ɗum ɓe mbas janggo walla tawa ɓe mbas namnade fasalu ahla zicri in kuntum la ta'lamun wona qur'ana o ko wiyoɓe leɗɗe ina dagaki condi dagaki piɓi dagaki moccugol dagaki ala piɓi no dagui condi no dagui moccugol no dagui ko wasi ko dagade hina leeri alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun ko dagui ko hina labti ko harmi ko hin laati wo baynahuma umurul mutashabihatun hakkunde majji noon woodi gueɗe jiiɓiɗe ɗe gandanɗa ne nani ɗon ɗen ɗon gueɗe noon
ɗen kam la ya'lamuha illa qalilun seeɗa gandi ɗum e yimɓe he a nani mais nak ko woni ko neɗɗo kala ko haɗa naata yo taw haɗa hen naatre gandal laɓgal so nden waɗi sa yii ko ganduɗa ko hina waɗi woro hina sirti e diine maɗa amma ɗum reena eyyi mais moccugol e fiɓgol ɗum kam no dagui tawi kalimatuji ɗi moccirteɗi daaɗe ɗe moccirteɗe sa daari ko salali mouhamadou wa alali mouhammad ɗum ɗon ko jetti ɗum ɗon ko allahuma salli ala seydina mouhammad waɗa transformé rek e pular ɗum rek kono noon no dagui ala dara ɗo harme e diine he Ilman e min namdolam aɗa andi nden no Abou Diop wini nden a yiyanno tan ceerno o ko windat o ficca o ɗum wonko hutorto oga ne heewi mo jogui helmere nde o wiyete inde wiye bilejo joom condi wiye ko bilejo ene joni min monko jiimi an wonko kalɗa ɗo mate a janggata qur'anu ha para jangga gande ɗe ha para janggoya leɗɗe ɗe no leɗɗe ɗe kutorte ha mbawa ɗum rendinde walla a janggo walla fof a renndita ɗum lawol gotol tan ala andi kam neɗɗo julɗo kam idata janggude ko qur'an sa jangi qur'an ha parɗa ko heddi ko fof nden ɗum arata kala ko janguɗa caggal qur'an jaha dora yan jangge ɗum leɗɗe koko jangate ha wawe no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa waɗi leɗɗal no woodi eer mo ɗaɓɓoyta ɗum no woodi kadi no ɗaɓɓirta ɗum no woodi no codirta ɗum ɗo wona hande belwel ngel leɗɗal ko ɗum leɗɗal belgal ngo ganduɗa kono loote pour bayre e fof isno hino waɗi ɓe ganduɗa ne a tot hino waɗi ɓe ganduɗa he ɗum totte ɓe looto ɗum ha ɓe tampa ɓe jiyata haydara koko sodte tan e marché en ni ɓe cooda ɗum tan ni ɓe jiya gadda ɓe tottuma ɗum a yiyata hen haydara no woodi no ɗaɓɓirte no woodi ñalawma mo ɗaɓɓete no woodi heure mo ɗaɓɓete e ɗum wadde fof gandal woni ko ganduɗa koko yahata ko e gueɗɗe kala so tawi woni a ala hen gandal a wawata hen wat ko résultat mo neɗɗo yi saabu tawata ko a ɗaɓɓirani en fuɗɗaɓe sa yiiɗi yahde e wuuro a rewat e lawol jottinowol mo wurato kono sa yiiɗi yahde e wuuro ndewɗa lawol ngal a yettinoytama toon sa renaki a yettoytaka secte diane ka jafɗa hade maɗa ɗeɗe man gartata banggue pawgol walla jippude mawɓe men nden mbiyanno ko gande men barke o ɓurno wonde koye jippude ndi hoore Moussa ƴetta cengle mbaɗa e kuunal gadda totta nden noon ne wawi taw hande aduna yettaki ɗo yettiɗo hande almuɓe ne goya jippude nde ina muusi pawgol no muusi onon saaha woni moon ina goyto almudo fuɗɗo seeɗa daña haaju mum feewa wasa artude moɗon ho kalta ɗon manam haaju muɗum feewa waɗa moon no mbiya almudo artani ko min liggani o ha woni ko min liggani kayi oɗo muñana ko kañum kono yoɓanimi saaha almudo wi mi jippi kayi hami tampi mi jippi hami tampi mi jippi hami tampi wonki dañen hay batte eyyi mi jippi kam as toujours kam kadi ɓe jippude kadi mbino tiiɗi seeɗa no tiiɗa eyyi jippude kam tiiɗani wona ko tiiɗi ko ganduɗa ko hoore kuɗo rek tottirta wona mawɓe idana aranna maɓɓe rek ɓe bindanma aya goto ɓe tottuma mbima yalloɗa tottira ko tottirte ko saabu alquran ne wiya wondene tawi woni neɗɗo hoɗon jewdidira anela sallah sallam qaddimu bayna yaday najwakum sadaqata gardini hakkude e mbo jewodirton ɗo sadak namnate ko kam ko foti ko namnede rek ganduɗa ko ɗum ɗo neɗɗo foti hen namnade ɗum tan namto hen mais ɗum wona ko satti kam ko ganduɗa ko ha jomum horo ɗum wadde won wiyaɓe sadakuji ɗi kadi neɗɗo fay sadaka ha heewa tottuma beele ne waɗa no poɗɗa waɗirde ni won hen ko noon mbiyata totta sernaɓe walla totti jiyani sernaɓe kadi mbiya so neɗɗo hokkama sadaka o waɗoy ina wasa wadde no fonno wadde ni wasa yiide ko yiyanno ko hol yande hol jabulma e kan haala eyyi neɗɗo kam kala sirru mo jiiɗa no woodi ko yahdat no woodi no waɗirte ceerno o liggoto ɗum yo liggor ɗum no foti ɗum liggani kalnaɗo on yo wiya yo waɗir noon sa waɗirani no wona noon a yiyata hen ko poɗɗa ko hen yiide saabu fof koko waɗa ihsar anani fof e fof koko jangguina ni no jangguinirɗam noon mbaɗirta ɗum ni no kaliranɗa ɗum kadi noon mbaɗirta ɗum saabu ko ɗum gandal ngol ganduɗa ko ngal donagal koko ƴetta e neɗɗo ƴetta e neɗɗo wannino hadis ƴettira e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam joni noon wadde noon gandal ngal ne omo tottuɗomo ngal kam ne woodi ɗo ƴettigal annene a rewat ko wiima ko ha jottoɗa hen Eliman min namdolam ko namdor momi tan ko fayta battinane haala jippude e ko seeremɓe ɓe hande koɓe jippete ko sen ƴewridima secte diani seeremɓe hande jalta ɗo Dakaru paya jalta wuuro ngo seeɗa tawa tan seeremɓe elle ɓen ɓuuri
webde hannde ko jippete e seeremɓe wonɓe ɗo e Dakaru ɓe mare hanti seeremɓe hannde koko nganndi ɗum dokti ga e Dakar ngabbi wabin Abou Dioben hannde holko saabi ɗum ayi yahde ladde he e jooɗaade Dakar fof ko gootum sabu so a ndaari ɓe seernaɓe wonɓe ladde he ɓiɓɓe en tan ngoni Dakar sa yeehi Dakar ɓe wonɓe Dakar ne hoɗo ɓe janngi Dakar ndigi jannguɗo e amen ɓe seernaɓe wonɓe ɗo ndigi jannguɗo mo kala jannguɗa ko ladde he toon immiɗa garɗa ɗo e ko addi argol ɓe Dakar ɓe ngoni ɗo ko ɗo woni central o yimɓe fof pottit ko ɗo kadi yimɓe ma kadi ɓe liggantoɗa heewɓe kadi ko ɗo ngoni ngara ɓura ɓattade ɓura wiyamnade ɗum joɗɗaɗo ɗum woni sababu argol ngol mais hina waɗi ɓe gandanɗane ɓe jooɗo ladde to gan jooɗo toon yimɓe ne garan tawaɓe toon fof no woodi ha joni to banggue safuji banggue safar musidɗo gon ɓe garde ɓe yalla yirmama yafoma haalamo aljanna o wi kanko ko gollowo o wi woni gandal lamgal tan ko safa manam neɗɗo ay koyɗe muusa walla guite ne muusa walla goɗɗum a safimo joni joni ñawdude woni ñawdude mbiyatan ko a safimo joni o yii ko addi fof no wawi wonde maslaha beele ɗo dilla e banggue safuji e hol sifa safuji dilloto e safuruji meɗen dilla hen wana ko mbimami ko woni wana ndokh siti meɗen ɗum ñawda hémorite meɗen ɗum ñawda affaire ngoragu ɗum kadi meɗen ɗum ñawda ɗin ɗo meɗen ñawda kono noon banggal diabète en banggal tension ji en ɗum kam minen min dillata he ɗum on dillata he ɗum wonɓe wiyaɓe ne dilla hen wonɓe wiyaɓe ne dilla hen taw banggue leɗɗe meɗen ɗe kono on dillata hen eyyi minen meɗen hen dilla meɗen hen jogui ko gandanɗane ko mi wima toujours rek minen komin ko liggorto ko woni ko leɗɗe men ɗe kaye alquran woodi leɗɗe ɗe gandanɗane sa ƴetti ɗaɗi ɗi e ɗumen ɗum cire ɗe ndendina anani woodi ayaji ɗe mbatta hen gonduɗo hémorite tottama ɗum o sellat gonduɗo e ngoragu muɗum tiiɗani so tottama ɗum sellat fof noon woodi ko yahdata taw ko kaɓɓaɗo walla komo sallani banggue ƴiƴam walla ko nandi hen kaɓɓol no woodi yeddoɓe kaɓɓol ala kaɓɓol no woodi sa yii kala ko ganduɗa ko ɗum heeɓin nulaɗo sallallahu alih wa sallam wasta woppata enen bani adama nelaɗo sallallahu alih wa sallam o haɓɓama o wila sihar mbilew jaggi ɗum ha Allah jippini qul a'udhu rabbil falaq qul a'udhu rabbin nas qul a'udhu rabbil falaq qul a'udhu rabbin nas en cimo ƴiɗi kamɓe ñawdi ɗum nde mbiya al mu'awwizatayn sa daari al mu'awwizatayn woni molor ɗiɗɗe ɗen kaɓɓol ɗum woni firnde nde enen woodi woni woodi ko ganduɗa ko neɗɗo si haɓɓama ha tawi wawata sa waɗa haydara dillata jooɗiɗo wotere haydara mum ko yeehi woodi ko bindata tan sa windi ɗum sa totti ɗum tan si lootima ɗum rek wata kono woodi sima tegano e dow ɓandu mum walla ka tegano dow ɓandu mum tegte to holnanol cekkital ngal joguiɗa so wonti ɗon to taw ko gorko pijirɗo cukagu mum ha pari naata e dewgal ari wi o ene goragu mum ene famɗi taw on holno cafruton ɗum saabu o ko piƴƴo goragu mum o ko piƴƴo cukagu makko ha gasi o ari hante o naati e dewgal o hunde nde o yawi ɗum on holno safrote eyyi on ne no woodi no safrorte no woodi sabu safrugol gorago no woodi ɓe gandanɗani o awra makko immataka woodi mo ganduɗa o mbo ala doole on ɗon ne woodi condi fof condi muɗum no woodi eko yahdata ko muɗum joni noon mbo kala garɗo e ma amma andu holko woni ñabbu mum sa andi ñabbu mum rek safara mum saɗani sabu safara o kam no ɓaadi sabu kala ñabbu mo jiiɗa Allah nela sala kullu da'in lahu dawa kala ñabbu mo jiiɗa hemo jogui dawa hemo jogui safara sa andi ñabbu o rek safara mum saɗani ɗum noon ɗum wona ko ganduɗa koko moƴƴi e ɗum rentina ko kala nani neɗɗo kam Allah wi ko alquran rek ko dagnanoɗa ko e maɗa woni debbo maɗa nani walla awma malakata aymanukum walla ganduɗa ko korɗo ma mais kala banggue goɗɗo mo dewɗa pour daña weltare e banggal debbo koko harmi wona ganduɗa koko dagui on paami gonɗen koye yewtere men koɗo galle gande ɓaleɓe ene ganduɗa Elimane Gaydou musidɗo men kañum ɗo wanno ɗum en garti ɗo saaha o Samba Diop wiyen kojomaji ɗi mataw heddi ko seeɗa ɗum noon Cheikh Tidiane Ka hol konngol ngol joguiɗa wasiya hande faade e rennogo e oɗo saaha gonaɗo e banggue gueɗe aduna e hol konngol ngol joguiɗa faade honoma en ɓiɓɓe bama en ɓe ganduɗa kayne ko gollotoɓe ene gona e windere nde ene jaaha e aduna o te ko ɓiɓɓe fulɓinama ni
eyi hadde en arde ɗum meɗa yinno haal tan seeɗa e affaire kayitaji so tawi on ko ndilla toon heen bisimilla ɗaɓɓoɓe kayitaji wona musidɓe men wonɓe Europe ɗaɓɓoɓe kayitaji meɗen mbiya rek min ɓooyi ɗum ligganade yimɓe alhamdulillah hannde meɗen heen dañi résultat mo gandanɗa ne si wonani 100% ne 95% o kam meɗen mo garantiri neɗɗo saabu ɓe ligganɗen ɗum ɓe heeɓe keewi te Allah hinen oko résultat ji joni noon ɗum meɗen liggorto ɗum noon ko ganduɗa koko leydi ndi jomum woni ndi leydi ndi o woni ndi safara o ko hen lesdi ndi waɗata ɗum hen waɗata lesdi ndi o looto ɗum inchallahu taala kala lootiɗo ɗum kafeer kayitaji minen garantana min mbaɗatma ɗum garanti sa yiyani ɗum gara tottiɗa ko bannoɗa ko hen foof so jomum yiyani totte ko wanno hen ko wanno ko hen foof ɗum kam a jarama jogui hakkul yaqin e joni noon ko caggal e namdal ma hande ko mbasitomi musidɓam ɓe ganduɗa ɓe minen ndendi oɗo maydan woni hoko laɓɓinde anani sellinde ko mbatta ko saabu kala ko jiiɗa e aduna sa sellinani ɗum ɓooyi ka iwohe ɗum heewi jiiya neɗɗo immo yaha télé walla radio yaha haala wiya komi ñawdowo naggam e naggam kettoɗa duuɓi seeɗa lebbi seeɗa wonta nannalo mum haale eko addi ɗum tawata ko waɗanno ko o wawa wadde ko o wawa neɗɗo noon heno wawi haal ko o wawa mais o wawa wat ko o wawa neɗɗo waɗata rek koko wawi ko sellinde nde anani ɗum heɗum hen liggey o joni ɗo ko sellinde rek namni anani e tegade e sirat al mustaqim tegade lawol peewal so ɓe teguima heɗum tan ma fof feew e ɗum ɗon mbasitomi meɗa salmina fof en meɗa wiya kadi in uridu illa islah mastaɗatu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗo e Pinde TV koɗo men ko Cheikh Tidiane Ka mo Gandiol wonno en calminimo juumamo jetti jignaɗo makko debbo heeɗiyanke men andu sa andi hono ko yetto ka ene jeeya e sababuji ɗi en jettimo no feewi ɗum noon mataw ko ɗo katen kono ko adi ɗum nima makko téléphone ko 77 965 49 96 77 965 49 96 ɗum noon Cheikh Tidiane Ka ɓe wañude koye ɓe dako namde élément ɗe men da jarama ha gongol so Allah tamɗo jaaɓi